Hettoɗon ko haalirde Golal.media. Jangoɓe tedduɓe, mi salmini on, mi juuri mon no feewi. Windande men hannde 17 tiitori ko limoje puse walla kele, woni ko wiyete e ɗemgal français les fractions. Pusal walla kelal en kewani hutorade ɗum no feewi hono no limoje gowaɗe ɗe ni. ɗum waɗi kalki muɗum ina sattiri en no feewi hen saaha. Sifa no poɗɗen wowlirde ɗum ɗon saaha nde gonɗen e ɓedde foti ko gawri ma kosam e ko nandi hen. E nder lelgo ɗemgal fulfulde limoji puse ɗe gadoto haalede. Caggal ɗum inde nde rewa hen. Dokken yeruji mbiyen tataɓal lahal gawringal. ɗo alay sago kaɗen limore pusal ngal, ɓawo ɗum deftinen hen inde lahal gawringal. Tataɓal woni 1/3 e ɗemgal français. Dokken yeru goɗɗo mbiyen nayaɓal ñorgo gawri. Nayaɓal ñorgo gawri woni 1/4. Tesko no moƴƴi limoje puse ina certi no feewi e fannu limoje jawtuɗe ɗe janguɗen e binnanɗe men jawtuɗe, ko wayno limoje deggodirɗe ko woni ko wiyete les nombres cardinaux, walla ni deggodiral tongode ma limoje jilbuɗe woni les nombres complexes. Fannu no ɗe kaldete ni wona gotum. Limoje puse noon wona kene askitine e ko ɓerete ko ma ko jofate ko. Dokken yeruji limoje puse mehe woni ko wiyete les fractions simples. Mbiyen taraɓal 1/3, mbiyen nayaɓal 1/4, mbiyen joyaɓal 1/5, mbiyen jeegoɓal 1/6, mbiyen jeeɗiɓal 1/7, jeetaɓal 1/8, jeenaɓal 1/9, sappoɓal 1/10 e nogasal sen beela. Sen jokki limoje puse deggodirɗe eɗen mbawi wiide 11 walla 12. Taraɓe 2 2/3, nayaɓe 3 3/4, joyaɓe 4 4/5, jeetaɓe 6 6/8. ɗum ɗo ko ɗum yeruji tan. Tesko ɗen no moƴƴi jangoɓe tedduɓe. E nder limoje puse noon ko limore wonde dow nde tan woni ko wiyete numérateur waɗata jokkere caggal woni ko wiyete suffixe. Nden jokkere noon ɓeydotonde caggal ina wona kadi al walla ɓe. Al so tawi koye teelal walla ɓe so tawi koye keewal. To banggue ha joni puse mbiyen ɗo joni 150 e nayaɓal. 150 e nayaɓal on sur 134. 150 e nayaɓal. Walla mbiyen ɗo joni 430 e jeeɗaɓe ɗiɗi. 430 e jeetaɓe ɗiɗi. Tesko ɗen no moƴƴi jangoɓe tedduɓe. Sen mbi nayaɓe 3 3/4, nayaɓe 3 lahal ngal eɗen mbawi wiide kadi lahal ngal nayaɓe mum 3. Ina amno kadi wiide lahal ngal nayaɓe 3 mum. Lahal ngal nayaɓe 3 mum. Jangoɓe tedduɓe, limoje puse e nder ɗemgal fulfulde woni ko wiyete les fractions ko limore lesnde adoto haalede. Ko limore wonde lesnde adoto haalede woni dénominateur. ɓawo ɗum deftinen hen limore wonde dow nde wona no français ni hono numérateur. Jangoɓe tedduɓe, mbiɗa jogui jorta no moƴƴi on keeɓi fama muuya seeɗa ko yowiti e nde ɗo windande. Joni noon mbaɗe nde ɗo ekkorde arore. Holno ɗe limoje bindirte e Pulaar: 6, 9, 7, 2 e nayaɓe 5. Windande men faande arde so tawi Allah jaabi gaddaten ko fate jeyal woni la possession. Jangoɓe tedduɓe, kedke jam kam e fama muuya jomtuɗo. Oumar El Hadji Thiam, Jayre Pinal, JP.